Gindiyankobe hettiyankobe yebiyankobe ayaw PIINDITV bisimilla mon robindu jayndeli mon dañde weltare tan huccide mon kadi hande subaka wo no jaade ton subaka fofe bani mon debbo sehil mon Aissata Ndiaye ne wonne bonum gorko Amadou Moussa Ann. Amadou bisimilla ma bani ba Aissata Ndiaye jamwale mon yebiyankobe ayaw PIINDITV wonbe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama inde on manama e jettode Aissatou en garti caggal tobo hanki jamma hendu machallah tobo wadi hendu machallah men gartu hen kadi e gasnirde dum ko ganda woni robindu jayndeli meden wadden puddortoy journal Les Échos jayde Les Échos no birudani Aissata ene wayno teska tigi ko cadele mawde do e nder leydi men Sénégal dum ko hanki jamma ton to nokku bitedo île de Madeleine manam tan ko yewti ko e dunde Madeleine ganda kala saha ɓurton teskede ko yahoɓe jillu ko wite ko hono touristique walla mbiyen waɗoɓe tigi hono tourisme ɓen ɗon holitama ko yolayro tigi teska toon woni lanmaɓe tigi koko yiwi ha yimɓe nayo mbasen pitali munen ko tolni e capanɗe tato e joyo ɓen ɗon kay keeɓi dandede e teskama kadi won majjuɓe hayso tawi kay jayde ene wayno o limaniɓe kono tan holitama wonde ko laamu leydi Sénégal e gardugol mawɗo leydi ndi hono Macky Sall mbaɗi toon jillu gam muñidde ko noonne kadi gam donade ɓe ganduɗa ɓe keeɓi hen caɗele Vox Populi koye gonɗon felo yebbi ko fate banggue on ɗon accident woni yolayru kan ɗon laara ko ganduɗa ka teskama hanki jamma ɗum saabi noon jayde wi ene wayno ko caɗele mawɗe teska ha ko ɗum saabi yimɓe nayo mbasi pitali munen capantato e joyo ɓen ɗon kay keeɓi tigui dandede e ndun ɗon yolayru wadde ko jayde l'observateur jayde groupe Futur Média kañum arti koye gonɗon felo woni yolayru wandu ndu kono ne kadi nden ɗon jayde ari koye limore nde holiti wonde ko yimɓe nayo mbasi pitali munen capantato e joyo ɓen ɗon keeɓi dandede e nde limo noon ɓe ganduɗa ɓe keeɓi kay ha joni dadde ko jeegomo tawi ko jibinande dowla France hen ɗiɗo ne wayno kay kañumen ko Allemagne naɓe ɗiɗo ɓe ko Suède naɓe goto ko Guinée Bissau najo nogas e nayoɓe ɓen ko ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗum woni noon jayde ene wayno waɗi jillu toon gam kay famminde bandiraɓe holno gueɗɗe cifori ene tawe e page 3 e jayde witende l'observateur jayde tribune la tribune kañum ne ari ko e hello wongo e fannu goɗɗum ɗon noon ko witi ko e accident mo ganduɗa waɗi tigui hanki toon to mbaw e subaka hanki ɗum noon jayde wi ene wayno ko la folla Ndiaga Ndiaye woni tan ko on ɗon auto car Ndiaga Ndiaye mo ganduɗa kaari muɗum kay saabima ha yimɓe tato mbasi pittali munen ha caggal tribune le témoin kañum ari ko e fannu goɗɗo nde holiti wonde caggal kay nde ɓe kili walla mbiyende ɓe bonni stade mo ganduɗa o ko stade mo Mbacké stade noddirteɗo Nelson Mandela ɗum saabi noon jayde holiti wonde on ɗon tigui gardinoɗo nden ɗon bonande kañum tan jagga kono tan caggal muɗum ardiɓe ko fate banggue diine on ɗon diwan mbaɗi ko wite ko hono fatwa ultimatum gam kay fewde mo e ganduɗa ko woni laamu leydi Sénégal wiide joni joni o kanko pawɗo junggo yo accite o hoota e ɓesgu makko Le Soleil ko jayde gendiri jayde ande ari koko yewti e goɗɗum gam ballal ɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe to banggue ndema leydi Sénégal ha tengti e sukaɓe jayde wi ene wayno gomo witengo ha joni FIDA joni joni o yaltini ko tolni 3 milliards koppareje CFA gam kay dusde ko tolni e temedere e 5 ujunere suka ko fate banggue ndema beele usta wasam golle ɗe woni tan ɓe ganduɗa ene jooɗi gollaki Direct Info nden jayde udditi ko dossier manam hello yañgo ko fate banggue ñawoɓe leydi men Sénégal ɓe noddirteɓe jomen robboji ɓaleji woni tan koɓe rewɓe ma koɓe worɓe ɓe no ganduɗa kay beele wona kañumen tekkidondi caɗele ɗe ganduɗa e teske e nder dumbirɗe leydi men Sénégal ko wayno maydeli walla mbiyen accident ji ko nonne kadi ha joni ɓoyde toon yimɓeɓe woni tan wawde ɓoyde e nder kasoji ɗi hani e kewendi mabɓe e nder ɗinno dumbirɗi beele wona kamɓe jomen robboji ɓaleji ɓiye tekki ndondi ɗum woni ko jayde arti oɗo subaka hande jayde stade jayde coftal ɓalli nden ɗon jayde ari koko yewti ko e football wonande yiɗɓe mum e oɗo saaha hande ene mbawi heɓade no fewi saabu kay pottiral ngal ganduɗa ngal walla mbiyen compétition mo ganduɗa ko ɓurɗo wawde yeɓede to banggue football e nder windere nde ko hande tigui fuɗɗi to Ligue des champions 2019-2020 hande tigui ene wayno hollitama oɗon C1 ene wayno ni ɓe mbi wonde ko le retour des étoiles
étoile manam ko gatal ko de tigi teskete hande Naples mo Kalidou Koulibaly kam e Liverpool mo Sadio Mané ma kiwondir sanga 19h e on tuma Dortmund to jabboto ko FC Barcelone mbo Moussa Wage e on tuma non jayande arti ha joni e to ko de ganda de ene foti fettude hande kono ne kadi jayande arti e match amical mo ganda ene foti fettude leydi men Sénégal e dowla Brésil foti wadde ko tonto Singapour wonata ko nyande sappo lewru octobre ma hawru e sango tuji sappo didi woni 12h gasi hala dum nati boyde Amadou wadde non Amadou ko non tan gasi halabi ci robindu jayande li meden ngarene gede rendo non hande Amadou ari koy lana ganda yani hanke maaje Dakar dum non e mayo mangongo dum non ko hanke tiagal ne ganda toboli wadi ne yaadi kenele dum non saabi tan ton to ganda wiete Île Madeleine ton lanaka ummino non ine fatuno ga e Dakar dum non wadi ko yimbe nayobe ganda mbasi hen pittali mumen e capantato e joyobe ganduda yete kambe be kebi dadde dum don non e kadi tan ben non no gasa nayo hen ko Sénégal nabe e ganduda nayo ganduda yete kambe ko nationalité go mo ganda ko française e allemande suédoise e bisawo guinéenne dum non woni ko ganda ko hanki kewi Amadou te ine décimus de seeda hay gardido leydi ndi yehi ton hanki ngam tan ƴeewoyde darnde wallitobe be e kono on arande Aissata ko hunde gandande eden nduwono rutibe kono non eden kewi haalde kala saha yimbe be manki rentade saw jona haali eden gandi hanki météo woni jogibe kala ko faate bangi weeyo leydi Sénégal ene wayno kaalino gede baadini ko lidde wonde nyalawma nangam sabba nangam walla kikide nangam ha waktu nangam ne wadi hendu ne wadi tobo eden gandi yimbe fon gandi en hendu manam kanyum waawi ko wiite ko laana e der ndiyam nde tawno wedata dum woni ko jibinta ko hono juugol ka do laana en jaakadi sabuji be dandi ko yuwi ka do laana dum don non ko wiide tan yimbe be yobe ngussat tiido horago ngu hen sahaji ko tiido horago biiten sabu so tawi a fini subaka nana winda e der jayndeji nana haala e der radioji nana kadi yeltine e der teleji to bangi météo ene rentina ne futi neddo rento kadi kambe jomen laade be ha tinki badobe yaha ngata to bangi tourisme normalement be poti vraiment jogade walla famdi situation météo do e der leydi men Sénégal e nyalawmo e jammo yimbe fonji hendo hanki jammo du hay so tawi ko antan goto ala ko ala to jolda ene wadi cadere ala ko haali non so tawi gonda ko e laana ka woni ko indiyam non tigi Amadou ko biida ko dum woni gonga tigi yo yimbe be ndento ngoppa tidde titkoyago ngu sabu ko titkoyago ngu addata cadele de e saha fof ko do robindu jaynde modon hadata bandirabe ngendiyankobe yebiyankobe hettiyankobe ayaw PIINDITV yo Allah rukken tawedo saha jango hedanno ene bangal camera o ko Ndeye Fatou e ballal chat